assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mi salmini on to gonnon e to gonirɗon Diary Ndiaye salmini on ɓinguel mon bandiraguel mon dewel taniraguel mon salmini on ko debbo mo hawre e hawninki walla mbiya debbo mo padalal wuuro siré di ali tambat walla nawtakam to to magama wuuro tanam woni magama e litama e ko baylo boɗeje rewnoɗo salmin ɗon kadi hande kam machallah invité ji ɗin jiguiɗen ɗe ko invité jiguiɗe tana kadi ganduɓe koye munen hade ɗum hade mi arde ɓeɗon noon mi salmina kadi mawɗo galle sabu awa arde puɗɗoɗa taw salminani gardiɗo galle woni baba Samba Abou Diop mi salmini kadi mama men mama Sali Dia technicien ji kadi goppata caggal kadi so jii leeri haala ka image uji foof goni normal ko kamɓe woni Ali Fall e Djiby Dieng gorko mo kanele kanereje e Salma mi salminima mi salmini mama Diary assalamtu aleykum awladu Mauritanie assalamtu aleykum awladu Sénégal ko debbo dunde cammalle pari Fouta ngaranci encore jeeɗa debbo mo Nouadhibou mi salmini fof mi jurimama moon salmini aussi les notre invités là salmini on no fewi ha yeeso ko lawol inchallah eyyi Salma ko noon tan salminama madame Ndiaye min calminimama to gonɗa fof kadi min jewnima waɗa feete kadi garta plateau yonta hande yewnima no fewi junggam nanoga noon woni ga ko mbawi wiide ko hande ko mi yejiri ɗon ha hande ko gawlago e cuɓalago min baylo mon hakkude mabɓe affaire o ɓeydo wulde hande o émission wonata émission de l'année émission mo meeɗa rewɗo e pindi mbaɗi min suivre rek oto mbaɗe zappé hay ñalawma goto junggam nanoga noon woni ga ko Biga Boss gorko mo Sinthiou Bambe ha gorko wuuro Silamaka e Biga Boss mi salminimama Diary Ndiaye mi salmitimama mi salmini bandiraɓe ɓe foof mi salmini technicien ji kam foof mi salmini bandiraɓe wuurɓe wuurdaɓe gurdam ko noonne kadi mi salmini suko e mawɗo debbo e gorko laɓɓotoɗo ha fayi morotoɗo nonne mi salmini dendagal fulɓe kala ɗo ɓe mbawi wonde e dunde baba Adam ha joni ene haala gawlo ɓi gawlo tan gawlo e hoore muɗum taw noon ko gorko mbo Sinthiou Bamamɓe banaji Arsane ma Jumba Fas Diawɓe mo alda e namdal taw ko gorko inna wiya Baba Kodda yetta ko mbayi sabbe Seydou Malal Laya Diary mi salmitimama machallah mi calmitimama o sen paremo noon parenni koye junggo men ñaamo noon ko boyo jamanu boy mo ganduɗa on tan way dillinde baylo boɗejo mi haalata pour hamon ɗo dari mbimi somi wonini cubbal walla somi sottimonti jubbal ko kanko waɗata ɗum saabu tellement no yimat ko ne weeli machallah so yimi rek ɓannuma moƴat woni ka nanowo kodde o woni kodde Pekan salminimama assalamu aleykum bandiraɓe ɓe funnague e hirnague rewo e worgo mi salmini foof mi juurima foof Seydi Ndiaye jaaɓi nana gulali nana jaaɓi e Yawour kodde Pekan Almoudou Bamum mi salmini gila funnague e fuuɗnague mi oppani Sénégal mi oppani Mauritanie mi oppani Fouta e Kumbalu Mama mi salminima Seydi Ndiaye a salmitata ewo hande de ko mbimi ko rek hande émission ɗo hande o émission mbaɗo fof kam mbeɗen yo jaggu yo joddal kala ko fonno wadde yo waɗɗum e nder salle mum waɗa concentré émission amin hande o émission min mbaɗi invité hande ko mbimi won ko kodde Pekan e baba woni Biga Boss Salma hande mbeɗa andi hande noon kolliranmi an holko ganduɗa e subalɓe walla holka anda e mabɓe so woni anda e mabɓe ɓe mbaɗa feere ɓe jaltimma joni bisimilla dafam yero Samba Dewolamin nan Samba Dewolamin sago Dewolamin machallah sago ma tego mbañu sago ma manti mbañu imoedi ko dafam yero Samba Ali Mamoudou saragana bagara bani yamilan wasimalan funnague hirnague wallahi rewe worgo e gudana mayo heɗino hamdu hammo bayal cama jangudi gaari siwre wasuwayre ko mari heɗino gaari balle walol cukki hamme nenayolo hamme ndeysaan wabo hamme nenayolo seygem wallahi ɗo mayiɗo gaari bo kesamani kacce dan cari nawde joloji yole kuma yooli
yooli we yaki we ma yaɓani keelele jama hakkunuroɗo carallaji mbaɗi annoje koma en ɗo gartawele awɓoye e jengi sawamme badoma umema ɓe mabone Pindi TV umema ɓe mabone télémen télé Pindi TV gande yo mi wino somi mayani momi ar Pindi TV wadde naari kecci jeeyo ɗale moɓe ndena gande ko moɓe ndeni bonani moɓe ndeni mali yo male sidorindo male sadorano mali jubal goni mali tokkol gonaji jeelel yo mine komi gando ma yo ali machallah Allah selin dante ala gayna ko yo ngel ala gayna kusonge ñiwa ala gayna kusonge tak yalla moni yo gelo gay moni yo gelo gayo galo bo sada gambaragu moni yo tan divi java ko non sangal de way waday gande walu nyama yakunde galla wiye jabtintago cingole yo jelji jafa non sangal de wayo nani Pindi TV machallah ala ɓe mbi ko welat ko so fasiran urat e huudu o woni koddo pekan amin jiiɗi andude hannde hol gonɗo koddo pekan holto jibina holto mawni a jarama e nandal ma koddo pekan ko goto jibinaɗo e wuuro men ne wiye siwre camɓe mawnude e siwre camɓe siwre wasowayre tungalel jeeri tungali wañoɓe hayso wona leeso wona baɗum ko daɓɓude ɓinguel lamɗo ɗon woni saare ceerno Hamidou Were amiral muminina tikka moƴo defte jala jima e ɗereji gando fannuji Allah ko ɗon jeeyami koddo pekan tawi ko pekan e nder galle bamum tawi ko hammo bayal camo jengudi takko sile jaari malaɗo tanum Samba Harouta takoyele hawɓo jengi sawa hamme badoma on woni babam on woni ceernam on jangguinimi pekan wadde noon pekan koko tawa e nder galle baba koddo pekan woni ɗo mais koddo pekan est ce que aɗa wawi ko wiire o yaɓe cefo pour noro yalta walla liɗɗi ɗiɗon jiiɗi mbalnaɓe kollami ɗo cuwlago dal eyyi aɗa andi waɗi ko façon ngaji ɗiɗi wiyete ko pekan e ceefi ceefi ɗi nden so tawino jammaji firfiro waɗima arande joni laaɗe ene ñante mbaɗe maayo yimɓe gona e wiide hande ko firfiri kono wona firfiri wiyete ɗum wiyete ko dayre firfiri ko nden wonno so mawɓe ndentino hande nooro nen ɗo e tufde siwre wiyede nooro ene wawno wonde siwrinaɓe tan mbaro ɗum walla mbaɗa e mum gandi mumen maayo kono noon walalde ara saare sukki ara wocci ara guiro ara guri cuɓaloji ɓurɗi ɓaɗaɗi ɗi fof gaare ɓe mbaɗa hirde so ɓe mbaɗi hirde jeeyɓe ɓe yettaɓe jeeyiɓe ɓen gona yimde pekan wowɓe sappaɗe ɓe gona e sappade mbiya janggo somi nangui nooro ko ni mbaɗami ɗum ko min fiyata ɗum reedu musor ko min warta ɗum ko noon ɓe mbaddata wiyata subaka ɓe dawa faade maayo ko ɗum wonno firfira a wayrata aɗa nangui denguere ma piya nooro aɗa andi ɗo gonɗa ɗo ko nooro piiɗa goɗɗo cubballa goɗɗo filtina ɗum fana ɗum e lingu pooɗa denguere ma tawa hen lingu te aɗa andi ko nooro piiɗa donc ɗum wonno ganduɗa hoore ma firfira donc waɗi ko façon ngaji ɗiɗi ko pekan e sappade minen noon Allah sappade nde haɗema yaade sappade nde jiɗɗa komi sappuɗoma ko woni sappugol mbeɗa yiɗi andugo sappugol ko wargo baroɗe walla aɗa yiiɗi juwde e maayo walla aɗa huuli ngoɗo maayo hande ɗo woni ɗo ne finni aɗa yiiɗi rewde e manggo tawa dañani probléme ko ɗum waɗi ceefi waɗi ko sappade e donc ko ɗum woni ɗon ɗimali mambili nene ko malaɗo baba ko malaɗo hay minno komi malaɗo saw ko sawlani gorbi kaɓi talli mbarodi jeene jaam touré ɗi baji lukki e naaɗo lukkire kadi naaɗo laago fof ko jarunte somi diisi gara yahata
baba wimi aɗa yaha maya tawi ngabone wona fango ma ruttini ɗum e ndiyam hono mbiyata mbimi baba mi anda wiyaɗe wiya salali walali mouhammad tama ɓakkere tamta ɓakkere farmi hanno ɗo gila noro yaltande aɗon hamdourabi balonen dogade e salma joni ɗe woni ɗo ko naata woni ɗo ne wonde e manam didorno bayro meɗen e gawlo min ganda naɓe so ari wonno min mbaɗa aɗo am farmi haɗo ɗo wadde gila noro yaltande e plateau weeti Pindi TV donc ko noon ko ɗum woni ko ɗum hayso yaltino haydara ko jam reɓe dari ɗo rek o moƴƴatɗo samba gando beele woynoro sali fijon joro ceede nguyo heɓi liwel sawdima jaɓel umema be yo yimiɗo ko gaari suure wasu wayre yimiɗo yo ko gaari balle walalde saluɓe sampiran gonka ali paare umema be yo baba de salli kome kome wocci bawe cammule sojja weli waali umema be yo mabane lobbar wulu Huseyni keɗama yo keɗa jirili joom dixidar keɗa amdo ammo boyel cama jengudi ɗo lobbar wulu Huseyni nana Amérique yo leydi annasara baɗɗo koɓe mbaɗi o waɗi koɓe mbaɗade Hammed Sidi umema be mabade Hammed Sidi Lamine gueɗal yo keɗama yo cogu wona ñana soda jari a fota ñaka ñana biwgal noddunoɓe Ablay Lili Bousso kange toroɓe umema ɓe yo jammo nene jeewa so jammo jeewi debbo ni ŋuño oyi mumtu gonɗe yoɓi ñamande ndo manam muntuga so yo pullo e kelaji ɗo pullo e dingo dimaɗi pulla fo korlal yoɗo salifaji dande pullam yo daro jeri soyne walo pullam yo keɗama yo noddunomi Abou Sar ngari kay dimbe joro cengelele dafade dumbe lawile caskingore lalmudo ko jammaje me dimbe joro saye biro mali noddunomi Aliou Dieye guiɗi min ñande ɗo wat serta ballamen ko nguli ɗo mi rokki ɗo Elage Alaji Abou Ndiaye kañumne machallah ko cubballo ko jontaɓe ɗo woni kañumne Salma ñande fof mi wima ya accu wiɗe invité waɗum jeeyi an ko cubalaago ngo jiɗmi namdoɗamo sabu ko haali ɗo ho ko joom hakkille beren kam jaari jawa jaggu ɗum ɗa sa jangguinama ɗum duuɓi temedere kadi wawa wona mbawa ɗum ni param gorko yoɗa sellin tool yoɗa sellir dande amin o machallah min kam weltima quoi non ko beltiɗo o wonde jaggimo ndeysan ala sa woni cubbal mi cubbal tan memi kam tellement memi kam ndeysan vraiment memi kam ɗo ndeysan programme question ɓennatde jinnomi param question goto tan gawlo kodda gawlo ala weltima koy kodda pekano ma noyimo taw wawa artude ndeysan kodda pekano machallah ne waɗa mais bon kodda pekano ko mbiɗanani ko tan ka kodda mbiɗa e nder galle mon ko an woni kodda e galle mon tawɗa ko bamma dal affaire ɗum ɗo taw ɗum ko bamma eyyi min kam tanan wiyanno min nden tanam goo cubbalo mawɗo somi ñamdema koye lahal ni mine sukaɓe mi nangui lahal ni mimi yiɗɗi tan taw nangui goddi amen kala min ɗo ha tiiɗa eyyi somo tan wawi ittude goɗɗo wawa hay wi yo nokku longere maaro yo mot lacciri yo mot min donka kono kay welte ittudoma hen giwa ngo suwaɓe sontuɓe minenne min ndeysan vraiment affaire waɗi fayida so Allah machallah an joni galle moon o mbiɗa ha woni hen kodda mi wona kodda galle komi kodda pekan hande pekano ka kodda pekan limoɓe pekan fof ko min woni hen cukalel min ƴetti indam mbaɗmi hooram kodda pekan Almoudou Bamum komi kodda e nder pekan ko min woni cukalel ɓurɗo famɗude jimo pekan en même temps kadi ko babam janggini kam ɗum bamma janggini ma affaire pekanagal machallah waɗi réussir machallah sappo
machallah joni beere ni yidda namdade mo est ce kanko wawi fengde est ce que wawi fengde ni an ala mi wawa a wawa ɗum ɗo bamma sutti moƴƴi en o nande bawɗo oɗo cubballo ɓinguel cubballo yo wawa fengde ala kono kom papa uji ɓe sotama lawde affaire fengde de min somi wawno somin jaltiɗo mi funtamo jangguinen mi ƴeewa gottiɗen fengma non ɗum tawi a wawata wawde eyyi min nani ko oɗo haali affaire pengol ni gartumi min nani neɗɗo wawi fengde neɗɗo e ndiyam e wawi ene waɗa ne waɗi aɗa fenga neɗɗo e lukkat a lukkete aɗa fenga neɗɗo e jargol ndiyam nde tawno fof waɗɗani maayo ngoo sa addi ndiyam ɗon ko hen liɗɗi ɗi gonata sa addi lingu koye ndiyam wonata donc noon fof ene fengira machallah donc minen kam eyyi joni onon subalɓe mbawi pose seeɗa min gaare e gawlaɓe bika boss machallah jaari bika boss ka pinɗo rek mbiɗa aɗa jogui tengare ma e sawru ma ɗo wonta cooɗo walla an dal comme ko mbaɗa ko affaire o ko moddu joni dal walla an ko yidde ma walla holko pusma hen tan jaari mi weltanimam kadi weltare waɗi kam gueɗe beño e namdal ma kadi so tawi tan komi gawlo ɓi gawlo mi namdama ngal ɗo namdal alay saago mi daña weltare ɗo kewmi wiide kala saaha e konngam so tawi a tawi bamma ne laaɓo tolli wota laaɓo geeƴi wiya worima bamma eyyi gadi so tawi a tawi bamma ko gujjo won gujjo hay hunde hersinaki ɓuuri hersinade ko gara bamma wona dimu an gara wiya andi ka kuɗaɗo Allah rewani bamma minen noon alhamdulillah Allah waɗi min yiɓɓe gawlago rutti min goni ɗum ene dogue ƴiƴama men ha jooɗi mbo'a min batti farnorade ɗum gawlago wona hunde tan momin pindi tan min modifie e koyamen ala min tawi ene wona e amen taw ha paari gati ko jinnaɓe amen min tawri yidde nde abbi hen ha paari rutti min batti farnorade gawlago alhamdulillah so tawi neɗɗo moni kala farnirima ko jeeyi a farnoray ko jeyɗa tan teela ha joni telde welani kadine noon yoɗani sa acci baba ma rewe baba jananɗo ɗon halpulaar wiyata janggat kono jeeyata moni kala yo rewe baba muɗum hande kodde pekan so tawi o woni almuɗo baba makko jangguinimo ko woni ko minnene mi woni ko gonmi ko komi gawlo mi fanirima ɗum andi ɓe mbima wawɓe wurdude e wawɓe yadude ɓe ɗiɗo koɓe jiiduɓe yimɓe ene jiida yumma e baba tawɓe nanodirta walla e galle heɓe ñamdata hayla hal so tawi yimɓe ene jaada ene pamodir ne kalda tan koɓe jiiduɓe jiidude woni hulno wawdeɓe haaldude wawdeɓe famdirde min gari min toyimama an e haydara min gari min e koddo pekan min gardi moni kala e ko yiiɗi ko on sehil tan o dañata ɓe mbi sa ɗiɗi andude neɗɗo o ƴeew sehil mbo addantuma o kala sehil mbo addantuma o no wayi towata ko noon o wayi minen ɗiɗi min gardi hombo yiiɗi ko woni ko mbeɗa yiiɗi ko gonmi ko ɗum waɗi min goni sehilaɓe onon ndendi ko liggotoɗon ko ɗum waɗi onon ɗiɗo kadi gonɗon sehilaɓe kono noon alhamdulillah gawlago kam ko hunde ɓoyde garten ɗon kala haala so hacci sankima gawlago min mbeɗa suusi wiide guila ta arabeɓe wona hande nden kala foof arabe cuusɗo ene wekkita konngol muɗum wona konko wekkita omo jogui takkotoɗo sara makko kaalawo konngol ngol hono mbiyanno ɗum nden ɓe mbiya ɗum sahibul qawli jomon konngol so arabe fof jooɗimi jogori ko wodi kewde janggo walla en jogui foti haalede ɓe mbiyamo sahibul qawli jomon konngol o yimmo o daro ko nantinde walla ew jomon konngol woni joguiɗo konngol o kono hande no jaadirten ka toroɗo walla ka cuballo min komi gawlo won konguiɗi kalta a haala tan mbiɗa farmo immo mi immo mi haalano bandiraɓe ko ɗum jiɗɗa haalde nden e arabeɓe ko noon ɗum wayi kamɓe mbiyata sahibul qawli kala fof ko jiɗɗa e haalde ko kewata janggo walla aɗa noddi bat walla ko namdiɗa ɓe mbiyata sahibul qawli immo woni jomon konngol o haala makko rewi sahibul qawli arabeɓe jalti haalpulereɓe gari wonte wonde gawlo ɗum waɗi gawlo kala ɗo ari ene jogui konngol so rokkama so rokkaka ko jomon konngol waddana hande enen foof ken joomi konngol en sen garti ɗon so kan haala sankima en beltanima manandidirno Diary Ndiaye mo mbiyatmi haala sankoto so ɓennimo ɓennat oɗo kañumne ko ñeeño tusɗo jontaɗo kanko woni mo mbiyatmi baara bonna jamdi bonna baara kamɓe guittata falla ɓe mbattu ɗumen jawe ɓe mbattu ɗumen korone andi albarka tiddi kono albarka tiiɗede hoore muɗumen mbeɗa weltanoɗo Elhadji Alaji Abou Ndiaye ɗon noon memnimi ɗon ko kodda pekan so tawi gornam cubbulago weltama tan mi weltano oɗo gorko mi waali galle makko heewi kono albarka tawmi ɗon ko teddugal Elhadji Abou Ndiaye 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 nana gulali nana Ndiaye ɗo Elhadji Abou Ndiaye woynguyo Samba Gallo guite gorale heewo koyɗe mali aynor ho waddi bajo yadara koye ñalande nguyo he
heeɓi liwel sawndima jaabel dege cukalel soyinima cukalel nan ndelas Abou Ndiaye on waɗa lekkel kuɗel ceenel nde he bajo futtiniguire fote ngaari omi yo jam nana sikki sakka ñaama ko taƴago jomiraɗo omo wonde koyli yiɗa noro yiɗa koyli noro soppama defama deftama diñama yeeso jaltaɓe kaale holko hedde nguyo Samba minanneeri ceene sobay manama onone gacco mbatton ko sobay manama yo to wata ko ne jiyaka ndungu baban fetelaji gay baban maaje ge juwata ko tarota ko yo ngel juwiyolo tari ñalloynaki gonga tigi moni yo gelo gay moni yo galo gayo galo bosada gambaragu jaja fala mbaragu lamdo gorgo mo nyaldani kawali abu o gorko so halama mi weltoto ngande mi wi albarka wonde dimu kono albarka jogade ndimago mudum gonga tigi ayi wonde dimu e jogade dimago wona goto adi o biyamo ko dimu o immi koye dimaragal to konko o jogaki dimago elas alaji Abou Ndiaye koyde makko de nay fof ko dimu min gari min toyimo e galle makko min jejjita adandi halpular ni wiya nyammin dom ha karda deddudo ha tudda be dida mayda e jitani be jomon ha mayda e jidum donc waddende minen o nyammini mi ha min kaari on do Allah wiyata wa ma bini amati rabbika fa haddis ay neddo sa wadanama nem no feewi okay so to ya wadanama nemo yimtunemo mbasado min ubbuti minen min gubbata nemo abadan ta iman kadi so wonti min bani ubbobe nemo min goni hasideji min badata dum Cheikh Oumar o jigi jikko tan ko jikko Cheikh Oumar konko alaji Abou Ndiaye anno minen ne yidi Cheikh Oumar mi yiɗat Cheikh Oumar wondi Cheikh Oumar addiɗo teddungal kodda pekan elle wonko ganduɗa e kodda Adama Elma Siré Samba Demba Ali Moutar ndeysan andi oɗo gorko ndeysan ayno kallirta e cubula gornam oɗo runki jaggirde hoore makko ni min so goɗɗo haalimo tan mi ronkat jaggude haram ala ko haali somi haalimo min ndeysan ko tiɗɗo tiiɗade ko woni ko aɗa andi eɗen mbiya kala teddungal gargal e Fouta ko Cheikh Oumar addi neɗɗo kala ɗaɗ ara ko jikkuma adduma ɗon jikki wadde neɗɗo fof so fo e ma jikki woto bonni jikki o an neɗɗo o andi fumureɓe ɓe meeɗi wadde batu ko adi eɗen naata Cheikh Oumar Al Foutiyou fumureɓe meeɗi wadde batu ɓe gaare Cheikh Oumar Al Foutiyou ɓe ɓi Cheikh Oumar minen de ñeñɓe tampinimi minen eyyi fumureɓe ɓe dokkata ɓe mbaɗi batu ɓe gaare Cheikh Oumar Al Foutiyou ɓe mbi Cheikh Oumar minen de ñeñɓe tampinimin Cheikh Oumar wi holko ñeñɓe mbaɗi on ɓe mbi jaam Allah waale mon jam Allah nyalle mon jam Allah hiire mon Cheikh Oumar wi so won ko jogi don itte tottebe ko jikki be garde mon be bi Cheikh Oumar sa ala hay daro non Cheikh Oumar wi condi mon defir ton hirani ndi itte hen dokkonde be bi Cheikh Oumar so to wi ala condi non Cheikh Oumar wi dammuli mon di kumdon e galle di itte hen hay so dammugol dokkombe on hande we ba be bi Cheikh Oumar so to wi ala dammugol non Cheikh Oumar wi conci mon di jaroton jama e jumaadi itte hen hay so concol dokkombe be bi Cheikh Oumar sa ala concol non Cheikh Oumar wi ala mi sikki nyande kangak mbo ala wutti ala jikki bo ala jikki ala pos nyaagitaake be goni temdere neddo habe jehi ay min so be hala Cheikh Oumar mi wayno bari sade kurani be goni temdere neddo habe jah so to wi be jettima nokko do be paydo moni fof en farmaro ko woni ko Cheikh Oumar ne farmaro ko woni ko be jehino nokko gor not be jagga be buri temdere neddo moni fof so namdama no wiete haalal ko inde mun joftine inde ba mun walla inde yum kono Cheikh Oumar no namda no wiete nde o wi biitema ko Oumar o joftini koy Fouta homo wawno wiide ko bi baba Alaji Seydou Antoumani Moutar Sama Moutar Ali Demba Aljuma o wiyani homo wawno wiide ko bi nene Adam Aissa Binti Elmani Siré Samba Demba Ali Moutar kono o wiyani o wi ko min Cheikh Oumar o joftinen ko Fouta kono ayodo gorko be gandimo gilo o namdaki mais biga boss hadema gonga Cheikh Oumar e ada furi nadde mo dum do mais hadema yaade hen an ko kalta do ho mbadda dum maîtriser ka jangu dum wala ka kalna dum dal wala holto kidida dum e daari wala didon afri sabu cuhlel machallah jigido azma jigida on hal histoire Cheikh Oumar mi wira o hewande kono salimi o wita adda ndeysan jari andi mi halan ma gidel gotel ay neddo hasi hunde tan ko yida sa yidi hunde e der yidde Allah en way rokkude mo ni woy ganda e der yidde ara way wiiliyade andube gandin ba fo wahido duubi do be wadi bangi hakkille mawden heba suko ene heba adi e mawdo kelifaado suko buramo don hakkille adi suko tokos to konko hakkille mo ko jaadata min rewi no jimmi ngawlaagu nde be way wiide mo ko Cheikh Oumar ni gadurimo walla ko ngawlaagu gadim nde woni hen Cheikh Oumar
adi yimbe pina tan tawa habe jidi mo tan dewa hen jodoramo kono non adi yidano hunde taw nan an tan yidan dum don hoore ma min Cheikh Oumar ko min tan yidan dum hoore wallahi ndeysan konko woni mo mbiyami mo indi mun fuddiri ayna balidu mim ara ayna balidu ko cafande jeedidi mim ko cafande nayi ara o ko temede didi ayna balidu ko cafande jeedidi Cheikh Oumar wuuri duubi cafande andi ko buri hawnade jayri Cheikh Oumar ko wuuri ko fof tonga ko indi makko ndeysan ala anne ndeysan onon andube ayna balidu ko mim ara woni Oumar ayna balidu ko cafande jeedidi mimo ko cafande nayi ara o ko temede didi ay so mi rewi don tan hankadi ni rabbidat be mbi ni ko woni bima ayna balidu ko cafande jeedidi Cheikh Oumar wuuri ko duubi cafande jeedidi ndeysan mimo ko cafande nayi ceerno mep ñangil Cheikh Oumar ara o ko temede didi fannu woni hoore Cheikh Oumar machallah golle de fof inde makko tongi hen ndeysan cey yalla kono non do mi biyata be tubni be jertini salinobe mayi e keddugol hirnaange Afrique dañi gedal pun Seydou feññini bural inde Cheikh Oumar kam yettode Cheikh Oumar bolere do wiide hen fof ne woni kisal andi ko do waadi kay dewde hen fof tan ne woni kisal ko alda e hatumere ko alda e harfande inde Cheikh Oumar kam yettode nde walla wiide Oumar tan tal do waadi hen fof tan ne woni kisal ay ko don Seydou dadi yonta mun hefti adinobe dadi aruyobe ha darne mbi yar jobbo wodani machallah so mbeɗa haala Cheikh Oumar mi weltoto kadi mbeɗa andi kala ɗo kalmi mi daƴƴumi ko ɗo Cheikh Oumar fuɗɗori weltima sa min tenon komi janɗo leerdal Salma daren tan an holko jiiɗa namdal hen haali o hunde wonde fayida noon so affaire ceerno men o ɗuma Fouti Tall haymo andamo nanimo machallah haymo anda Cheikh Oumar nani ɗum e wattude seeɗa salminde bandiraɓam almuɓe gati min mi rewi almudagal mbeɗa salmini ɗon ceerno Tidiane Sall Diowoy Banaji ayima andi ka bayde an darma tan mi woni bayde mi woni fofof ma kese mo jibbi namdar namdum ha para mi ma tan mi salminaɓe ɗon mi salmini ɗon almudaw ɗo ɓe mbiyata li khaliqi khalqi ghayra alhamdulillahul qula ala ba'sihi fina wa minna wa qad ala al arsima ala qula asakinir ala haqu ibadillahi bil majdi wal qula almuɓe ne gandi golɗo jimol ko jimol Cheikh Oumar al Foutiyou kono noon woɗi ɗo min mbiyata ya shahibal waqtu ya mansouru ya wazaru ya cheikhana ya waliyu yallahu ya umaru ya ɗala atal yumniya sa azurana min waya noura zamanin wa cheikhufullahu ya umaru kamɓe mbiyata bikal wasila lil mawla qad zafrati maga lil ghawfi zil aqwa wal quraru ko Cheikh Oumar de woni cheikhun rashidun taqiyun alimun wari'un misla takun cheikhuna Oumar machallah tal ko weltare weltana ɗon bandiraɓam almuɓe jaari bisimilla ɗum kadi Bitalo boss. Bitalo boss am tagi min giɗiɗa hoorema Bitalo boss Bika ok tagi nde hoorema Bika mi weltima e namdugal ma donc wonno namdagal wayno ɓuranno yodde holko wima Bika ok ɓaade anda noon tago min innir ɗum hooram ha joni Bika wona min innir ɗum hooram mbeɗa jogui sehlam goto on wiyata ko bandi cherveau ko rapport ko ɗo e Dakar o jeeya kono noon gandurallah min Allah waɗi ɗum ko Fouta andi ndeysan neɗɗo ganduɗa tan ka fini a tawi ɓe gandodirta andata walla ɓe gandirɗa ɗe certe mum a andata oɗon jeyde wuuro pinon dawon ɗo woɗɗi gandodiri yon to ko ɗo e Dakar o jeeya o wiyete ko dinoro bandi cherveau ko noon o wiyete ndeysan o arno ko feet toon to Fouta voilà min noon on saaha toon ɓeɗe jangga alquran toon to galle ceerno Tidiane Diowoy ko banaji gonnomi konko noon o arno feeɗo ko banaji voilà donc noon kam mbiyata vacances voilà min noon galle mamen e galle ɗo jippiɗo woɗɗodirani en huccodiri aɗa andi Dakar naɓe soɓe gari ɓe nanta pular no fewi donc yo sa woni juddu jeeri a mankat andirde yimɓeɓe voilà donc noon oɗon biyeteɗo dinoro konko heewi tan ko yaltude damal galle o sanga 17 heures o jooɗo ɗon no 16 voilà ko rapport chen bultuf makko omo dimmi ɗon tan o jooɗoto voilà woni balɗe tati mbiɗo wirtomo ɗon subaka somi ɓaari hedde sar hedde 9 heures en 8 heures en saaha mi wirtomo ɗon saaha noon mi wirtorama ɗon kono 17 heures kay fof mi ɓaarmi mi towmo damal galle ɗo omo jooɗi balɗe tati noon mato balɗe nayyi ɓerde paame makko calmin momi gandumi noon o nanta pular voilà o haalani kam wolof min jewtiden min nene fodde gandalam ha nder Allah waɗi min gandodiri mbimomi an chaque jour mbiɗa yima aɗa jooɗi ɗo e bedde to jeeɗa wi kam man Dakar la jogue ok o haali ko saabi o addimo ɗon après ɓe foof mbimo wi kono mi arat gandodira wajiɓe mbatta yaade foof mbatta andude chaque jour ɗo tomi aɗa jooɗi quoi hay wargam tawtaɗo ammin ew joni bisimilla jehen galle mamen ɗo voilà presque min nde no janggannomi galle mamen gadnomi wonde nomomi galle mama men après min jooɗi ɗon voilà min jari warga min gonɗon ha hedde futuro en o yo hoti quoi joni noon gonmi ɗon jaami weeti noon gornam ndeysan o ari ɗon hedde zarma o ɓarami hedde 9 heures en walla 8 heures en o ari ɗon o yetti tan konko noon to mi haalnimomo mbimi min ko ɗo gonmi ɗo galle mamin min mi jeeya ko ɗo mi ko ɗo janggani e o ari o yetti o explique ko tan piidde namdadimi
ɓen noon pamani mo ƴeewode quoi eyi aɗa andi jolfo so ari tan galleji men fuura ɗi don noon ha ɓooyi noon ɓe paami quoi donc ɓe mbimo komi jaaɗo janggoyti voilà on saha noon to mi arti gallo tinani eyi joni noon après jaltumi bowol paami ko monko min jooɗi ɗon min jawti ha hiiri muɗum ɓarmi kadi min jokkodiri min jooɗi damar galle ɗo après o wi kam konko ko rapport o haalami life makko quoi ko rapport voilà ko dinoro o wiyete waɗanno naggam e naggam joni est ce que so tawi hedde zanga 18 heures en mboɗo wawi ɗoftudemo laddoro après o wona wadde rappel walla expirade voilà donc noon ɗum ɗon ala caɗele min jeehi ha hedde laddoro après eyo min jooɗi voilà to min mbaɗi décent voilà kadi o saaha jangdamin nde ɗon ne heewi tidde hoore bandiragal ɓolal ɓoɗo wawi wiidemo noon a majjani almudu quoi joni noon min jeehi gornam ndeysaan o woni wadde toon rappetaji o waɗi rappetaji makko o tampi o waɗi ɗum ɗoji makko o wi min mbimi mbiɗa no mbiyata ɗum ɗa mbimi baba Kodou Mbaye o wi an mi nattat wiidam baba Kodou Mbaye ma tuda bikalo Bosch ɗum luy lol o wi kam mi wiyata bikalo Bosch mbimomi luy lol o wi non baba Kodou o ƴettami andi min mbiyatemi ko dinoro oye an ko baba Kodou a waɗat bee o wi dinoro iwomi ittan mi lomba ɗum e bee o waɗa kam waɗa a mi watta wiidema bika presque an ka meilleur ami am tawɗami komi anda hay goto après addiyam ga mi haalnima foof kono mbattam wiidema noon joni min mbawa waɗa jajjacci mbiɗo ɗum ɗo so gallami nani woni mbiyete ɓe marat kam konko noon o tiiɗi hoore Allah walli min garti jammo ha weeti suba o ari kadi galle o yetti tan anneni salamu aleykum oɗon celle ana bika haala ɗo fuɗɗori eyyi hankkadine yimɓeɓe hol bika Allah waɗi min damar galle o waɗɗani minen tomin gonɗi ɗo jaltumi voilà o kam waw nakam lobos naysa min jofri ɗon suwaɓe noon ɓe gonno ɗon suwaɓe kalle o ɓen nani bika o Allah waɗi min mbaɗi komi baddatno mbaɗen so yimɓe nata nder juurat on sanga konko noon min gondi ɗon min jeeyi suwaɓe ɓen nani bika o hankkadi ɓe gacci baba Kodou ɓe batti wiide bika kamɓe ɓe ganda ɓe ganda fof ardi comme suwaɓe ɓe nan on wiya bika tan ɓe batti wiide bika gayno noon watti arde waɗi bika Allah walli nder hen gayno yaltinɗo son e Fouta o waɗimi délicat o wiɗi hen bika no mum concert goto busine montanno Fouta o mun to geni wi bika yimɓe noon jeeya ok yimɓe jeeyan hay goto mo yadata so wona min te oɗon jamma komi fonnoɓe yeynade janggude kanmi hoorem janggude gari mi walloydem pourtant o wawa bristo makko yimɓe gandamo an gonta ménagére mo fof ok dande sa fami joni o yiɗi mi wona ménagére makko o telli noon yimɓe mbi bika oɗo ko arde mata ko o woni bika te o ko baba Kodou wiyete non bika wattiyade minen ha ɓooy mi ala suwa jaggumi compte jam par Facebook par YouTube par nangam fof mbattu windude hen bika hankkadi ni tawdi ko ni woni inde welma ha ma jabɗade hankkadi mi jabri Allah quoi mi ala choix welma bama guinirma baba Kodou jaha mbiya bika neɗɗo kadi moni foof sa woni suga moni foof ne jogue ma gueɗal guiƴiram ma ne jogue ma gueɗal bandiram ma ne jogue ma gueɗal kono kadi jinnaɓe jogue ma gueɗal hande woni inde mbiyatɗa a hersani jinnaɓe a nana ɗum kono woni inde mbiyeɗa guiƴirama so mbimo ɗum mettatama kadi zonatama quoi eyyi ɗum waɗi moom foof heɓat gueɗal muɗum e ɓatan sirnoma moɗɗo fof jogui sirno kala mo jiiɗa en jogui ko série indi muɗum en jogui ko série tan ko yimɓe kewi wi ɗum eyyi jinnaɓe kañum toujours haɓe gandi tan kamɓe no foti nodirta a paami on banggue ɗon tigui ayo jii hande émission men fotano sa hewde haara sa min no keɗirnumi oɗo émission ni saabu ko gaddum ɗo jigui valeur dal e Sénégal woni gawlago cuwlago ɓe mbiyata ko so dimmo ñantima ha yooɗi so ala gawlo gonɗo caggal mo walla ñeño gonɗo caggal mo wayno comme no maaro mo ala lamɗam ni softat Allah tuuba ba temetere dira balta dufol kay aɗa andi min oɗo émission so gasiri ni hewɓe mappelam diwan dane maayo ɗo woni ɗo nene yeeɓami kono yoɓe kamɓe fof aɓene paadimi donc mi wawa wadde émission hami gasa mi yettanakimi ɓamde puri samba mayel jeeri maayo Allah malago nan jara bonane jungo meede bonane daande ngar me yeedare baydallo falo mutar wallaji Mamadou Moussa Ali aljanna weldina noore ano ɓe garani ñana ngar me yeedare baydallo falo mutar ngar me ñorol samba dingali pecci poode peccenaynaɓe ngar me ngorel waalo Allah reeni mbo co Amadou Siley mo jamde mbawa ngar me ngorel waalo Allah reeni mbo co Amadou Siley mo jamde mbawa ñana ngar me ngorel waalo julne won jeeri gurel buubu takoro ñagaga saare ndogu jibeeri saare ndogu babaɓe saare ndogu bokara baydi ngar me
bogge jeeri bogge waalo geɗel yo jamma jame ceeɗal alaɓe laambe jiggoɓe jammi jama jammi alfaali ngar medde luuro adama samba ali janna abdoulaye elimane dia kalaji yoolima aljanna weldina nooreyano ɓe garani ñande ngar medde luuro adama samba mbalme bokke samani kacce dancani nawde jolo jole kuma yoli e yaki e ma yabani kelele jama kunurdo carallaji madonnoje ngarme balle walal cukiamme nena yolo hame am babu hame nena yolo sege am sire amade amadou sar sar yo sire amade amadou sar umema be mabane bandu Moussa Amadou Sarr débuté hale umbe mabe yo mabane ngari balle walal bandu kajja Amadou Sarr ngari me wocci bawe cammule sojja weli walde do mbede ya doggo e jejengo fala yumma leggal tubago ngari be siwre wa suwari tungale jeeri tungali wañobe sare mama am ko don min ngabbanno e jaabi demba jeeyi cirigi cabi ki mama ki wana giyal kono ngande ko bawde Allah do bika boss jillame kasay bili jolo mbede yi lolana ceddo wi lano kulungo jola wi busonar sarkulle wi lano fuuri safal mbi saydak jolfu be mbi gal tumo ko be mbi piroga fulbe toro be mbi holana ndomman wi na jore subal be mbi locho lawilana bi sambu dufo domri cewga jo gole may woro ko lane win woylum gal ne to bonnane nyen ngarme sure wasu wayre ngarme samana dane ma jufire le jerende umema be yo mbere ya suke mbolo gawdule kacule gadma joke sisibe umema be yo mabone aliou si sawande alliance authentique umema be mabone ngari suke mbolo gawdule jol yongo er cewngel la ci mbarodi dewme gurel ganki ngarme seno busobe rewo jajamber majrambe yo hawi abdourahmane salif umema be yo mabone dimi folmara hawa abdourahmane salif ngari seno busobe rewa jajabe ngarme hayre mbara e simiraji kasgo sukki dongel jaabe bombere le wale o kole ole namade ngari me dungel wuro dole samare wuro mbonyo musi wuro cerno amadou omar altini ali idi sawa hammad gel jikan mama ganna fulje cubballo walo ceral serambe waliyal waliyabe tikka mojo defte gel jima gando fam gelel yo somi mayo mum jiride ñangari me dungel wuro dole ngarme hayre gollere wuro nay ngarme juude jaabi saraba babe juude nene je juude kadi nene walo juude lombima hakkuni mayo pio takoro masa sore ngesa bayel jammi kaw kalidu ngarme bababe loti belal jeeri gelal yo ngarme fondeli man demba jalel baba buybe hinnay lema e doro de kacce kaci bawde jipime ya galle samba ceddo mamadou younouso umema be mabone aliou jeey jeyo yo keda mayo keda jiri lingari jargele jammul jabe tari jage tari jammal choji ngulle barke umme mabe yo ngarme cile leydi hammadam cilbe mbay sanba cile leydi hammadam tanirabe hammadi kunde e pare kunde demo kunde boy kundo cuudi tari gabi tari wotru wali sayna bayere yere pende cibi core kunde umme mabe yo mabone fari Moussa Urjo ñana garbe no adi bulo bundu yurumende ko wi mam do mo bal bismillah mara bille ma ko jida wade ko ganja ngopen o wadi menor julbe lawo min balde cume cahe lañe bubani tani cumbi ngaba ñun bal day nangude yo nanga nandal baylor yo ka golle gelal yo sami mayo mo mim jirilande ala janjale do aman dikiri pam yo cubalo jom ngari roki am wa mobile sama janguri ngari umbe mabe yo mabu
ne aman digiri pam pam yo keddama yo kedda jirde kedda janjale pullame yero gollogo ɗo ngari sincu bamamɓe pullame yero gollogo umamaɓe mabone pullo e kele kelaji pullam yo pullo e dingu dimaɗi pullo hefo korlal yooda sali faji dande ɗo on mbeɗa miijo pullaɓe abdoullahi jawli ba umamaɓe yo rutima pari leydi annasara ngari bundu kumba banan bun malik si ñana ngari me bundu kumba bannanu malik si so waɗi menor julɓe laawo min mbalde cuume cehe lañe ɓuuɓani toni cumɓe ɗo noddonomi abdourahmani siley samba siley fall Fall yo bajel Fall Fall yo keɗɗama yo keɗɗa jiril ngari koylen sama ganje wuluma caski waabi juuɗi waɓoy nammade noddunomi e jeewal maɗa kajja Samba Gaye Molo tanum ilel weecake Sanwuru weecake Samba e Ngorodi Mayo tanum Jahel Abdoul Mamoudou demel Hamada Gaye ɗon kadi ko worde e laamorgo ngari me Diaye Gaye jaam leydi Diaye ngara Diaye kohra kippe suudu Allah bawi sabbunu ngakoje ngarɓe sari ɓuri gorum ngabbay muraji kangol nguri ngarani calɗi Allah e mbaydama sari gella e Ali Fall Ali Hamdine Thioubou kenene Ali Mamoudou to bonayi koyle mume ngarɓe ye Madina madi Kouroukara madi jamano dimbe joro gural diidi jamma sajiri wendogo mbortu guesal jaaɓe hammido e guiɗo Allah sare tokaram ceerno Hamdou Allah Demba Hawa Alpha ceeral seramɓe walyal walyaɓe tikka mojo defte jala jiima e ɗereji gando fannuji Allah way nguyo kuccinde ni nani hamma bofode nde ni jirile bobel wil joru bajel wil ji jamma nyalawma ala ko fayi weli nyamde mawni jeyinde donna jeyi manore kobe yo sali Samuel Moussa Amadou Sama Demani nyal ngarbe wacci bawe chamulle sajjawe walde ko ngi mamdo ammo bayal chamma jengudi gedal yo mbere way jari game Fadibra Samuel Moussa Amadou aljanno weldi nanore ano be garani ay mum papi Seydou Sali Kane hande kam sikki baynugol ala nana garde wadi lobbuno yurmende do Fadibra Samuel Moussa Amadou kodo waynaaki ngande yo yewenda me Fadibra Samuel Moussa Amadou aljanno weldi nanore ano be garani boddo ko be mbari wadi ko be mbadani me mabe yay mum papi Seydou Sali Kane ngari balle wala salube sambiran gon kaali pare assalamu alaykum talbi machallah ko do pegan don non mi salmini don Oumar Sall kanyum nyanti kam e gallo nyantal kanyum ne ko tor andala boyno hande nanana ko kongo beyni digo minna voilà donc mi salmini don Oumar Sall donc machallah kanyum nyanti hande farba gila lafaka ha wuttude mo biya mi torodo mo mankani kaddugal nane didiri nyamo e kurus nana taltal wiite Samba janginde dadibe torodo mo mankani manano didorno nda nanganam nda accanam torodo woni mo mbiyemi mo torlani hay nyaloma goto torodo Samba Gaye jama e juma alaji juule Makka e Madina wangim suudu Kaaba ko non kadi manano didorno waddake kaaji jamra ko non bandirabe mi weltinima do en Hawa woni mo mbiyemi Hawa Ibrahim mo mbiyemi awdi Fatou Diadia nay garbo Fatou Diadia nay awdi awi bose jobdi yobi njerel jeyi balado sadiga gajiga laami bose sagdinami gajaga kono non kanyum ne ko debbo jontado machallah ko debbo tonto Paris la France donc non ko weltare no fewi so toyi mbeɗa haala ɗon on ko ɓi pullo men Hawa Ba tokara yo pullo men Hawa Ba ko de fega yoni mabune pullo e kelaje pullo e dungo dimaji pullo jannayne kuna gole jene jabo watine bet on kañum pullo e gamasaraji honna masaraji abay talade pullo mo kuddi Allah rewani me wino bo ala wiigi winduta ko kono bo ala hangi yarta ka dam ɗone bo ala ɓujiri e garasa tillo ko pullo e ga tillo ɓi e ga tillo tan e ga tillo bo ala ɓujiri e garasa tillo anda ɓujiri naggene wiye ɓujiri nden naggene woni jogoroɓe ɗum non kadi mi weltima ha joni moni mo mbiyatma mi Hawa Ibrahima kañum ne machallah ko giɗo ɗo ɓernde ko bamun won mo gimmirami woni Mamoudou Ali woni Baba Koddo Mbaye o mona tonto France do won do mbiyan momi Hawa Ousmane Djibini Kadiara woni Kadirel haw jewni galle Moussa Dikko haw sawrake meyram yor ndobbo jaaje Samba Juma Boucar Ali Bana Ali Ousmane non ko bamun Mamoudou Ali Kumba Ali Ramata Ali Salmata Ali Mamoudou Ali o non ko jom dimagu galle Hamjat Hamme Baboucar Abdoul Siré Lamine Birane pamrel Thiakane Subalde Salam Modina Minam Mamoudou Ali o non wiite garmi bamun Fatimata Mamoudou Ali jewni galle Samba Nalla Hamad Daw Nalla jaabi malade Asielo Boy bamun Mamoudou Ali o non ben ko
bamma en hamin gandi ɗumen ɗo noon so inni mbi eɗen kaala haala tan en gandanɗa hoore ma en baydirta voilà ɗum noon min beltanimama a Diagne bari gamay sappade mi winno sappade ɗo salma wa sappade ananda hay ko woni sappade tamen ande poɗɗa sappade ɗo ɗon ɓanduma ndu ko humoji ɗo kendu hay ko haalata salma kongol ma bay onon kam dejja o mbayni mon pari salma haɗo machallah ɗum ɗo so Allah ande ɗum ɗa min weeli hande machallah vraiment yo Allah sellintade madame Korko yo Allah sellintade ma anne oɗo boss jarama ande o welti ndeysan o welti ndeysan eyi wassalam ha gongol inchallah yalli wawa ko noon tigui émission men machallah hande haala hewani saabu mbi golle ɓuuri haala kadi ko ndendimi ɗo ho onon gandi pour wadde ɗum maîtriser saha weeɓani e suhaɓe ɓe mbiyata koko suhaɓe tiɗɓe suhaɓe gandanɗa hoore mum mawɓe nawanano men haydara saabu hande ko mawɓe donki tan ko suhaɓe keɓɓoto eyyi ko émission men wonno émission men yonta hande Biga Boss e Codé Pécar o jii hande toɓe jaltirbo suhaɓe toɓe jaltirɗo ɓen komi beltiɗo hande ɗo waɗi haala heew ha forani wonde ɗo caméra wo men a woni mo keɓɗon joni kesso fa Bintou Mané a salminama annene a wiyama golle ɗe machallah jaggu rek ɓe mbiyata sa oppande rek ma foof ma ar inchallah mi salmini wa diaspora foof fuutankoɓe Mauritanie mbiyam woni big malinaɓe onon foof dal on calminama émission men hande machallah hande kam moom non stress min guuri ha dimanche inchallah rabbi